أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، فحمدا لمن كان بلا مكون فكون الكون بكلمة كن وقال كن فيكون. هو الحق الذي تنزه عن الحق إذ لا يلحق عليه الحق، من أرسل رسول الحق بالحق للحق، فكان حقا عن حق بحق لحق، فحقق الحقائق حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أس الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة، صاحب الفيض والختم والكتم أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته، ورضا خاصة عن خليفته الأكبر وصاحب سره الأشهر مولانا أبي حفص الأبهر وعمر بن سعيد الفوتي الجدوي الحلواري، سادس خلفاء الحق وخاتمة المحققين، رضي الله عنه وعن أجدادنا الذين كانوا معه يجاهدون في سبيل الله إلى أن أتاهم اليقين، الذين قيل في حقهم رجال أجابوا شيخنا عندما دعا، أولئك حزب الله أهل الفضائل. وعى الله شبانا كهولا وشرخا معا جاهدوا في الله مع شيخنا عمر، فجزاهم الله عنا كل الخير. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزة جوبو تي في انترناشونال، نحييكم بتحية المودة والإخلاص، أولها رحمة ووسطها مغفرة وآخرها عتق من النار، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي جولبي بندرابي يبو بين أيا وحبردين جوبو تي في انترناشونال من شلمني أن سلمنا الإسلام من جوري ما أن إن قرتي هنده أودو نيالوما تدلو نيالوما منغندودا كون نيالوما بكيو دن أدود يو ترمين دي إنير دن الدر السنية في حياة رجال الأمة تشيمتول مجيب ميدن mongandu da eden gonno e simtude dum hono jinnaado men modjo men teddudo men tan sheikh alhaj umar alfuti radiyallahu anhu biyetedo muntaqa taha sheikh alhaj umar en wayna ko sira muntaqa taha gonno den bandiraabe jafo en non fodde yewtere de tajondirde de do balde wana e sagoji men e kono non gantuji tan pali dum wadi yewtere de do balde wadi semenaji seeda de ingarani addude yewtere de kono eden jafno hen dendangal bandiraabe men yeboobe jobbo tv international e ganden wana sago men allah subhanahu wa ta'ala kanyum hoddirta hoddiroji mum ko dum woni ko faliide balde en gaddani yewtere de dum non bandiraabe kala en calmini en juurima en gardini hen taniraabe nelaado allah muhammadin sallallahu alayhi wa sallam en pawi hen taniraabe maulana al mujahid al haji umar الفوتي رضي الله تعالى عنه. الحاج عمر مونغاندو دا وني خليفة مولوم هندي كو تيارنو بشيرو منتقى طاها شيخ الحاج عمر إذن باوا سلمنالو قال شيخ الحاج عمر إجنغو أودو خليفة مونغاندو دا كنو وني بشيرو بن منتقى نور يضاء به في كل ناحية والفضل ينتشر تيارنو بشيرو منتقى طاها مونغاندو دا كوبلو مبيلو bonganduda ina naftil islam eden be yo allah subhanahu wa ta'ala heddumo o boya naftude islam islam boya naftorade mo barki annabi o sallallahu alayhi wa sallam sudum benni en chalmini en juri ma khadim hadrat al umariya cherno madano muntaqa ahmed muntaqa sheikh umar eden be yo allah subhanahu wa ta'ala sembin morenambo en chalmini en juri ma bo allah wadi sababu jodaade en do eden bada de do yewtere hono cierno soxnaajo mo ganduda ko teddudo hono soxna ami mo cierno bashiru muntaqa taha sheikh umar soxna aminata min chalminima min juri mama kadi min duwani mama min beltani mama e de do yewtere e de do darnde e galletaane sheikh alhaj umar alfuti ko do ndewaten juro den hono sheikh umar mo cierno bashiru muntaqa taha e dendangal miñiraabe muɗum kala
en calmini en juurima musidɗo men giɗo men ceerno Muntaka Saidou Makki Nuru Cheikh Alhaji Omar, wadde en juurima dendangal ɓesgu Cheikh Alhaji Omar kala ɗo wawi wonde. Bandiraɓe, en garti addude sira goto e moƴƴuɓe men mo cimtannoɗen, mo gonnoɗen e cimtol mum. Eɗen gandi en mbawa simtidde kala kala, kono kala moƴƴo mo ƴettuɗen mbatten ko résumé hunde e gurdam muɗum, dokken bandiraɓe ɓe naftoro nde tawno jangtede ɓe woni jippade yurmede Allah, darteten ko yurmede Allah. Jimowo o ne wiya usrud hadiso salihina wa sammihim fa bi dhikrihim tatanazzalu rahamatu wahdur majalisahum tanal barakatihim wa quburahum zurha idha ma matu. Jimowo o ne wiya soggodir jangtade moƴƴuɓe, inna ille mabɓe, koye innede ille moƴƴuɓe woni ko jippato yurmede Allah subhanahu wa ta'ala. O rutti o wi tawtore jonɗeli mabɓe, keɓa e barkeji mabɓe. Soɓe birnima ya juuroye kabriji mabɓe, sikki ala keɓa e barkeji mabɓe. Wadde enen gonɗen koye simtude jangtade ɓeɗo moƴƴuɓe, eɗen darta yurmede Allah subhanahu wa ta'ala. Bandiraɓe, gonɗen koye cimtol Muntaka Taha Cheikh Alhaji Omar, en imminino gila maliɗo wiyete Lambedu, en gardino e makko ha jettiɗen ɓoki jawe. O naati leydi Sénégal, o ari ha ɓoki jawe. En gardina e makko ɓoki jawe, garɗen ha Halwar, wuro ngo ganduɗa ko wuro taniko en. Ina wayna ko ɗo woni ɗo dartinnoɗen e sira ceerno Muntaka Taha Cheikh Alhaji Omar. Wadde nde ummi mali, o ari ha yetti leydi Sénégal, o ari ha wuro taniko en, wuro ganduɗa ko wuro Cheikh Alhaji Omar Alfouti radiyallahu anhu, wuro wiyetengo Halwar. Ɗon dartinnoɗen mbiɗen zurna riyada lada atlali Halwari bishati ilwadi lissadati amwati. Koɗo juurinoɗen ceerno Saidou Ousmane, koɗo juuriɗen sohna Adama Aicha, ɓe ganduɗa nen ɗo leli e ngoɗo wuro Halwar, ngoɗo wuro teddugo teddirgo ɓeɗo jiyaɓe Allah moƴƴuɓe, wuri Cheikh Alhaji Omar Alfouti radiyallahu ta'ala anhu, mo ganduɗa bika Allahu ahya ddina sharqan wa maghriban fa anta bi idhnillahi kabshul malahimi radiyallahu ta'ala anhu. Cheikh Alhaji Omar, mo ganduɗa ceerno Dia ibnu Omar wimo bika Allahu ahya ddina, ko gam maɗa Allah wurtini dina sharqan wa maghriban, funnage e hirnage. Fa anta no an Cheikh Alhaji Omar bi idhnillahi hajande Allah kabshul malahimi, ko an woni gardotonoɗo golwole. Haɗo kasida o jofoyi. Wadde bandiraɓe, Cheikh Alhaji Omar gonɗen koye haalde goto e taniraɓe makko, hono Muntaka ɓiɗa ha Cheikh Omar. Nde yetti wuro Halwar ɗo ɓeɗo jiyaɓe Allah leli, woni sohna Adama Aicha e ceerno Saidou Ousmane. Allah waɗi o ari o ñiiɓi ɗon, o mahi ɗon kuɓeje tati. Kanko oɗo Muntaka Taha o mahi kuɓeje tati e galle tani ko Cheikh Alhaji Omar Alfouti radiyallahu ta'ala anhu. Caggal ndeɗo moƴƴere e ndeɗo dillere, ɓeɗo jiyaɓe Allah gullito yimo, mana to ɓeɗo France naɓe ɓe ganduɗaɓe ko de colonisateur. Nden o wullitama ɗo ɓeɗo France naɓe, kamɓe France naɓe ɓe ɓe ɗenƴi kadi sababude rewidade mo gila Mali ha o yetti leydi Sénégal. ɓe ɗenƴi kamɓe ɓeɗo France naɓe saabu hewde min kasrati tibaihi wa nuzulu lufut, mana ko hewde ɓe gulliti, mana ɓe ɗenƴi kamɓe ɓeɗo France naɓe saabu hewde rewɓe e makko wa nuzulu lufud wal jamaat fi ziyarati darihi Cheikh Saïd Siré walid Cheikh Alhaji Omar Alfouti radiyallahu anhu. Kamɓe ɓeɗo tubakoɓe ɓe ɗenƴi sababude yiide mana dente ene jippoɗo Muntaka Taha, ɓe ji mana ko wiyete cente cente ne gara juurade mo, ne gara kadi juurade hono yanade ceerno Saidou Ousmane mo ganduɗa ko jinnaɗo mum Cheikh Alhaji Omar Alfouti radiyallahu ta'ala anhu. Wadde ɗum ɗo ngalɗo gargol e ngolɗo mahgol ngol o mahi ɗon e ɗeɗo dente ɗe o waɗi sababu gari mana juuri nokku o, batti teppade oɗo nokku tedduɗo woni wuro Halwar. Ɗum addi dillere mawde, addi lural mangal baynal ulama'i wa zu'ama'i tijaniyin, addi lural mangal hakkunde anduɓe fiqhiyankoɓe e hohoɓe tilawol tijaniya. Ndeɗo dillere caggal muɗum, nden dillere ndeɗo waɗi thumma intaqala ila madinati Tamba janub sharq Sénégal. O ummi ɗon kanko Muntaka Taha, caggal ndeɗo dillere waɗi o fayi mana nokku wiyetengo wuro wiyetengo Tamba funnage bangue Sénégal. Nde o fayi toon mana jaɓɓimo ɓeɗo hotɓe Tamba, ɓe jaɓɓorimo ko wiyete bismade, dente kewɗe kadi gari tappi e makko.
نتاونو شيخ الحاج عمر بركي مودوم كلا دو اري بركي اودو فينيات شيخ الحاج عمر مجرند الله وادي موم وليا غانغال الله وادي مودوم دون وادي كلا تاني كو دو اري معنى ان وادي هن درني مودوم تيمودي سيكي الا او دانيان دنتال او نوتيتو ييته او تيدينتي كو دوم دو ديدو باتيجي نون ديدو ديويندي منتقى طه تشغال واتو ديمبو اي كو روني اتاني كو watti hen jangude gandal ha waawi gandal watti hen kadi wonde chalatodo dum do sheikh alhaj umar andirano dum do o runti e tani ko kanko o do muntaka taha sheikh alhaj umar alfuti radiyallahu anhu den o yetti matamba dente kadi cente kewde ngari tappi e makko be ganduda be ko joman hajuji en ngari maana batti kadi arde yonyaade e makko ne kollita bo hajuji o mo duwono dum en dum yetti kadi mo ganduda be ko france nabe do woni be pelliti maana yanoyde e galle mako kanko muntaka taha gaddo tambaado be jaggi dendangal wonnobe e galle he ciagal wirnaade cierno o muntaka taha sheikh alhaji umar den o wirnima mo woni e dangal be do tuba ko be ngari jani e galle mako be jaggi dendangal wonnobe e galle he be eggibe maana be nawibe kambe pop be pani be wuro kaulakh den be jettini be do be nanguno e wur maana e galle muntaka taha sheikh alhaj umar be pani dum en kawlah o do khabar sakti antashara hada alkhabar fi senegal maana o do khabar wonde muntaka taha tanum sheikh alhaj umar arino wuro halwar ummima don fayi wuro tamba wuro tamba don dente kewi don dente ngari e makko noti mamambo tuba ko be ngari jaggi dendangal dente gonnode don ciagal wirnaade mo wonde mo dangal be nawi maana de do dente kala be nawi dum en kawlah dum sakti e leydi senegal dum woni be do jiyaabe allah maana denti woni andube senegal be denti maana dura kawlah wa ala ra'sihim ash-sheikh al-haji maliksi wa ash-sheikh ahmad bamba mbakke wa ash-sheikh abdullah nyas wa ash-sheikh abd al-hamid kan wa ghayrihim min zu'ama al-umma al-islamiyya fi senegal allahu akbar den odo khabaru yetti ma sakti ma inder senegal be do mujjube be do hohobe dine ummi be do andube ummi hol ar gardido be do ardibe ko sayyid al-haji maliksi bin uthman odo ko almudu mum sheikh alhaji umar alfuti sheikh ahmed bamba mbakke odo ko almudu mum sheikh alhaji umar alfuti ko non kay sheikh abdullah nyas o ko almudu mum sheikh alhaji umar alfuti sheikh abd alhamid kan o ko almudu mum sheikh alhaji umar alfuti e ko wana be do e andube senegal e ho hobe maana ho hobe andube leydi senegal be do kala ummi maana be bindi lettre faade e gouverneur france maana wonde yo welliti yo accu dendangal be ganduda be ko jaggaabe e lenyol be ganduda be ko usra besngu muntaka taha sheikh alhaj umar e dendangal almube makko rewnobe makko kambe kala yobe daccite joni joni be nawte wuro tamba ko buri yaccade be do andube dindi bindi o do lettre bandirabe dum do fof non holko dum tindini tindini ko gedal sheikh alhaji umar alfuti radiyallahu ta'ala anhu wadde so tawi en bino bede heewi yewtude ah sheikh ahmed bamba khadimur rasul o do mo ganduda o mo irdi ko almudum sheikh alhaji umar alfuti radiyallahu anhu ha o wadi dum misal e der defter makko wiyetende defter makko wiyetende kanko sheikh ahmed bamba khadimur rasul o wadi defter makko de ganduda subhanallah o mo niya jawharun nafis ومهارة شيخ الحاج عمر الفوتي أموي وكان شأنه كقول عمر من بالتقى والعلم قد تأزر وكن إذا دخلت في الصلاة كمثل شخص كان في الوفاة قل له جملك شيخ الحاج عمر يمدم إن تذكرة المسترشدين كان شيخ أحمد بامبو أجلني دم دفتر مكو نكال دين جوني بيتين جوهر النفيس شيخ أحمد بامبا خادم الرسول كو دعاء شيخ الحاج عمر الفوتي الحاج مالك إذن قندي حكونا الشيخ سخنا فاوا دويلة حكونا ألفا ما يرو شيخ الحاج عمر الفوتي دي ألفا ما يرو تاو يمبو هواري فواند باندرابي لوني نقال لو جوت نرال قال نقال دو نقال شيخ الحاج عمر ألا توتي لوم ريوني لوم إجونغو مم سو بسنغو ماكو أري ليدي تاوي ليدي وابي هونوني معنا سو تاوي وني بسنغو مودم جاقاما سو تاوي بكالاني هن ولا بمبندي هن بجوباني ديميني ودي كان ببيرو جيابي الله أندو بي الله دندي بهن dum woni be bindi o do lettre faade gouverneur France be bi dendangal almube muntaka taha jaggaabe don yo ngoppite joni ko buri yaacade kadi yo nawte tamba ko buri yaacade
dumoni o do kanko muntaka taha holde be bindi lettre holko be pawi hen be bi o do mo ganduda besgu mum ne jaggaado ko bi cierno mabbe kono wala yaqbaluna al-isa'ata ilayhi aw mudayaqatahu fi hadhihi al-ard senegaliya holko be pawi hen be bi o do be jidi ko besgu o pop yo oppite joni joni yo be bellite be gaccebe kota tamba be bi kambe be do andube be jabata sab o do muntaka taha ko bi cierno mabbe be jabata non bi cierno mabbe ara e maana e der leydi senegal be jabata jomum maana bittine e der leydi senegal walla maana waasa mojjinede e der leydi senegal dum woni be jabata dum dum woni de be bindi o do lettre be kalani dum gouverneur france tiagal dum besngu o kala weldita ruttina maana faade to tamba leydi tamba e jofogol be do jiyabe alla mojjube be limtuden e ko wana kambe be en limtani be ganduda be ko mojjube alla wadi e der leydi senegal alla wadi jotondiral mum en walla jotondiral jotondiral mum en e Cheikh Alhaj Omar Al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu dum woni o yifa ashar Alhaj Malik wal faransiyuna ma'ahu bi an yantaqila ila manatiq an-na'iya fi al-bawadi woni kanko o do muntaqa taha den dum do kewi hakkunde makko e beedo tobakobe Seyd Alhaj Malik kanyum e France nabe be njofi yo muntaqa taha ummo don faye e nokkuji goddudi maana bele ina wirno gita tubakobe seeda dum woni kanko o do muntaqa taha o hodi maana e nokkuji limti limtindi e der badiyaji di kono wastaqarra akhiran fi madinati guymbut kanko o do muntaqa taha tiagal yillade mo hodde mo nokkuji kewdi o wattindiri ko nokku biyetedo guymbut kodo o wattindi hodde kanko muntaqa taha wastaqarra fiha muddata 30 sana fodde dubi chapantati o wadi dum do guymbutudo kanko muntaqa taha radiyallahu ta'ala anhu thumma talaba minhu ash-shaykh abu bakr si wal haji sa'id an-nur tal bi an yaskuna fi madinati luga li hajati al-jamaahir ilayhi wa intaqala ash-shaykh ila madinati luga sana 1944 radiyallahu ta'ala anhu chagal den o hodi guymbutu fodde dubi chapantati eden gandi ziyara gote besngu makko be Allah jojjinno ton ziyara guymbutu o ha hande ne heddi kala ne yonti cierno bashir muntaqa taha na ardo dente besngu Cheikh Alhaj Omar jaha guymbutu wadeedo ton o do ziyara juro yaade be do mojjube e o do besngu muntaqa taha be Allah wadi ton e guymbutu dum woni kanko o do muntaqa taha tiagal wadde mo dubi chapantati guymbutu Allah wadi biyetedo serigne Babacar Sy mo ganduda kanyum wiyanno وعاني بشوق لم أزل فيه فانيا تخيرت من لقيا الذي كان هاديا له اللف في أمر الإله جنوده لنشر العدا لله لم يبق قاليا شرى نفسه يبغي رضا الحق ربنا ويرقى مقاما فات مرماه عليا كنك هالي دمدوى شيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله عنه تان منتقى طه شيخ الحاج عمر كنك أولو سرين باب كرسي ودبي معنى منتقى طه wondude jinnaado min Alhaji Sa'id an-Nur be dabbi e cierno muntaqa taha nde arata hoda wuro luga sabo heewde dente de maana ko chukhli e makko de tawno ko jabanaado duwa Allah watnombo dum woni be dabbiri mo kanko serigne Babacar Sy e kanko Cheikh Alhaji Sa'id an-Nur yo ar o hodo wuro luga maana wuro luga yo ar o ummo guymbutto o hoda maana luga sabo dente de sukhlude mo sabo heewde ko yimbe ndartata e makko duwaaw heewde ko yimbe ndartata e makko mojjereji Allah subhanahu wa ta'ala be dabbiri mo yo arho badito dente de dum woni o ummi maana wuro guymbut o ari maana luga hitande ujunere e temedde jeenay e chapande nay e nay woni 1944 ko den o ari luga den o hodi wuro luga ngodo wuro barkingo wuro ngo ganduda ngo o do ziyara badateedo hande e der wuro luga ko dum addi o do ziyara maana Allah nyibni dum wadi dum e wuro luga sababunde odo cierno men muntaqa taha Cheikh Alhaj Omar Al-Fouti radiyallahu ta'ala anhu yo Allah tas en e barkeji mabbe wadde tawdo o ari ha o yettima wuro luga o hodi don insha Allah ta'ala ayawtere men arware insha Allah ta'ala ma en kal nde o hodi wuro luga holko nafti don e hol mojjereji Allah di o nafti don jiyabe Allah e wuro luga ngo hande hol barkeji makko di Allah subhanahu wa ta'ala wadi di ganduda Allah ne wadi ina lawa ha hande besngu makko Allah barkini dumen de do mojjere Allah ina beeda dum haadi do nyalomaaji hande ni gonden taw khilafa o ina woni e jungo biyi ko
بيتهدو تشيرنو بشيرو منتقى طاها شيخ الحاج عمر مونغان داكن يولي خليفة المصطفى المختاري ثم أبي العباس والغالي والفاروق منتصر بشير بن منتقى نور يضاء به في كل ناحية والفضل ينتشر ونشارنو بشير منتقى طاها لمتي مونغان داكن يولي لمتي دو نلادو الله صلى الله عليه وسلم كان يقول لهم تيدو سيد الشيخ تجان رضي الله تعالى عنه كان يقول لهم تيدو شريف محمد الغالي كان يقول لهم تيدو تانم شيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه حبيبي مصعيد بن نور والمكمي ما خفيا بشيرنا وارث عن جده عمر امي تشان صعيد النور وند تشان احمد عمر هورنيوا تشان احمد عمر سو تو هورنيوا وني تشارم تشارن بشير من تقاطها بيدو جياب الله ما خفى يا بتشوداني وند بشيرنا وارث تشارن بشير من تقاطها كو دنتلو عن جده عمر كو دنتلو تانم شيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه اودون دونون بو روني اتاني كو شيخ الحاج عمر الفوتي كو دون وني كو رونتي كدي اي بامكو من تقاطها ود الله هدمو لغدو ادي ميو الله سبحانه وتعالى هدمو دون كو جوتي او بويا نفتد الاسلام الاسلام بويا نفترادمو دوم نون بانديرابي ايميسيون من اري هادو ان تشالميني ان جوريما دندانغال ييبوبي اياو حبرده جوب تي في انترناسيونال ادن جافنو دندانغال بانديرابي كدي لاول غونغول dum non en calmina bandiraabe be ganduda ina jeeba en wonbe hen amerique ha wonbe hen france wonbe hen europe asie amerique partout dans le monde entier en calmini fo en juurima fof en beltanima fof dendangal kati seedo tobe ene bangi afrique be ganduda ne nodda en saha fof namdade en jeewte de belene ne jokka men bayri nande ma cierno e sira mo gaddanta en kambe kala moni fof en ji soutien mudum moni fof en ji maana darnde mum en ji maana duwo wuji mon kala kala yettima en ono fo min calmini on min juurima on beltanima on mi be yo Allah subhanahu wa ta'ala yob on moddere dendangal bandiraabe weltortobe deedo jewte onon kala min beltono on min calmina on min juuro on min nyaago on duwa hande non en gari haado sikiyala en eden beltono dendangal bandiraabe mon wonbe europe kono dendangal dente gonde ton be ganduda ko e dente whatsapp be ganduda kala kala saha fof ina nodda en namdade emission ngaji di kambe fof eden calmina be eden juurobe gila e da'iratul rahma ha e dental njobbo adama aisha kono ne kay ha e dente mouvement de gembere ha e konuji sheikh alhaji umar ha e rendoji sheikh alhaji umar alfuti radiyallahu anhu ha e da'iraji men enen koye men de jeyen den koye men di ganduda ko yidbe men goni hen be eden naftondira gila Allah subhanahu wa ta'ala wadi nyibal men do dum non kambe fo hay goto en jejjitani dental sabo Allah dente de kala siratal mustafa sallallahu alaihi wasallam kambe fof hay goto en jejjitani en calmini fof en juurima fof da'watan nabi sallallahu alaihi wasallam jama'at as-salam fatwa ahmadiyya kambe kala en calmini ahibba sheikh alhaji umar alfuti ahla safina non kala on calminama on juurama on beltanama on nyaagama duwaw dum non ko do bayno dirten e yewtere de do insha Allah ta'ala ha al-khamis pado غدن ييوتر من كدي كفاته منتقى طه شيخ الحاج عمر ان شاء الله تعالى يمن جوكيد جوبانده دي غوندن واد سيرا اودو جيادو الله نفتو دي الاسلام اودو جيادو الله نفتو دي دين اودو جيادو الله داراني دو تانوم شيخ الحاج عمر الفوتي يو الله تاس ان باركيجي مبه لكم من الحب والدعاء دوما السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Time.